kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminamo onon kal no gowɗen wadde kal yontere émission meɗen fait divers gowɗen yawdude hen e gorko mo horkoƴer oɗo saaha o bone déplacement voyage hande noon dusat meɗen e émission men o ko Sali Dia debbo joom debbo Africa Sali a bismama émission men fait divers. eyi mi wima mbani ba ma chéri Habsatou Diallo mi wima mbani mi salmini mi juurima mi salmini dennagal yeɗiyankoɓe Piindi e kuuɓal. Bismillah ma émission men hande ko Sali dusaten henen puɗɗirtoɗen émission meɗen ñande aljuma ɓennuɗo en mbaɗi publier ɗo ete fait divers caɗele oɗon debbo goto ɓurɗo probléme ménage c'est à dire nawli hakkude makke e nawli o jangtim hen noon Sali Dia gueɗi kulɓiniɗe est ce que to aduna tolni ɗo hande mbete nawleki en foti jarande debbo bonnude debbo hono mum ha yaltin ɗum suudu muɗum. eyi Habsatou wima Seydi Diallo walla jarani nde tawno aduna hande o ko guese ha laaɓi kadi so tawi neɗɗo faami tan ko addi ɗum ɗo koko mission mum wadda ɗum no fewiri woni ɗum ko nawligu ko rendude arsuki nde tawno waɗi heewi wiide haymo jiiduɗa yumma e baaba sa haysi hankandi on ndesa mone mum fof woodi to resa mone mum fof mo Allah waddi ɗum o ko on woni bandum tawno nawli ko on woni koddiɗo ma nawle ko on woni mo ndenduɗa joom galle so tawi jaam heeɓi joom galle ma ko onon ndendi so jaam lum heeɓi ɗum ko onon ndendi ɓiɓɓe moɗon kadi jiidi baaba goto wadde noon ko on woni bande noon gonɗo bande o a fota yiiɗannade mo bonande kadi so tawi tan en dewi e teppe e jinnaɓe meɗen no mbano ni hanki nawligaji joɗɗi gona e nder galle goto aɗa wawi arde koɗoɗa e nder galle ma gona ɗon lebbi ɗiɗi walla lebbi tati tawa wa andude beel o ko jeewo jibin ɗum walla ko lembel jibin ɗum enen won gueɗe en mbaɗata Seydi Diallo surtout que kono mbiɗani aussi ko waɗi fayida no fewi oɗo saaha hande aduna yimɓe ji hen gueɗe ɓe gandanɗa hoorema en fof findinde monikal a wondat hen neɗɗo joni après noddeɗa 30 minutes après mbiyeɗa yalti aduna accident ji goɗɗum e goɗɗum mbeɗa sikki monikal koko fonno ruttade e jomum waɗa feere janggo soko yalti aduna ko jogorto woydotono re moƴƴere kono wona wadde wona golle te en plus enen rewɓe je pense que enen ponno wallodirde e koye meɗen gonen de complice mo gandanɗa hoore ma gorko desɗo men o enen ɗi an e min en jiidi joom galle won complicité gonowo hakkude men nandiral gonowal hakkude men hay joom galle des fois susta wadde wona gueɗe saabu wiyata soko Habsa yanayam Sali koko jiggat walla soko Sali yanayam oɗo Habsa koko jiggat donc oɗo 21e siècle mo gonɗen o yo yimɓe gartir hakkillaji mumen no fewi ande wona gueɗi jarani ko noon Habsatou nde tawno ayi so tawi a yi neɗɗo wonko waɗata nawlum tan ko wasde hoolade hoore mum surtout waɗa heewi wiide debbo so tawi a hoolima hoorema a andi tigui aɗa tiiɗi tigui e placement o nawle wattama perturbe ha waɗa wona gueɗe sa yi won crémeji jarano neɗɗo warde nawlum jarano neɗɗo o yaade yuppa e nawlum ndiyam gulɗam walla yuppa mum acide walla yahane liggoyo ɗum yo hangue walla yo borjo walla yo waɗ ko heeɓi ɗum walla yo golle muɗum bon ko wasde hoolade hoore muɗum kono sa hoolima hoorema aɗa andi an a jooɗima e jonde ma ha timmi a feenat gérera ko poɗɗa seeɗa ko goppa nawle seeɗa ko foti seeɗa ko nde tawno eɗen kewi wiide anne ko suudu ko jomum tan walata hen so tawi anne yinima nawle anne e bonɗo tan ɓoye juuɗe fof ko attere ma te mbaɗa heewide Habsatou debbo jibinɗo en foti rentade woni ɗum ko wonko mbatta cikka an ko mbatta ko aɗan heɓa hen dam kono hay sinno bonande nde artoyanima artoya e ɓesgu ma ɗum noon debbo jibinɗo en foti rentade so Allah waddima e debbo onon nawlodiri onon ndendi gorko saɗa wawi weddude makko belda e makko
pijjon jaldon gonon neddo goto jagam ko seur makko so tawi a wawa kam jaggu hoore ma o jaggu hoore makko mbasa wadde wona guede parce que ko neddo wadde bonande ko mum artata de burani bonde jaha ƴetta jawdi ma nawa dum to ceerno anawiran to ceerno sabamdo yodanam min ko mojjere mi daña jam wala ƴettani bada dum cudaari bornoda wala ƴettani bada dum wutta nyantoda jidum fo wima machallah wala coda parfait ma moji pufoda kon ko yaada de jippuya serembe wala wiita kini serembe ko wiite ko fibir bajen bonnobe ada yaha ada liggoyo joomu ada bonno gurdam mudum taw gurdam dam bonnata dam taw sa anda tawi a bonni ka bonno e der hen non yo bandiraɓe rewɓe mbatta haqqille no fewi ganda nawligo wona hunde bonde sax non ene bonne billahi yo yimɓe gartir hakkillaji mumen no fewi yalla fewndita jikkuji ɗi sen gummimi e oɗon fait divers oɗo ko mbeɗen ko ba o yettete on mbini ko Ousmane Wadde mbeɗen tan bani soomi hen Sali kanko de koye weede en no o hawruno e accident goto jo 4x4 goto ferino suhu gorkaji joni o ari omo faabo ɓeɗon o tawi suhu gorkaji on jogui sac à dos nder sac à dos won noon ene waɗi ordinateur e airport aji écouteur uji ɗiɗon o ƴetti sac o wujji ɗum to accident o waɗi ɗo noon en takkodiri e magasin goto caméra de surveillance nen ɗon caméra o ƴettimo no suhu gorko nawande hôpital ha fuɗɗi ɗiftude o namni sac makko eɓe jiyani kamɓe gendarme ɓe kisi ɓe duttinode lieu ɓe ƴeewi caméra de surveillance uji ɓe tawi ko gorko guediɗo yettade accident o ko kanko nowi saako caggal no fawanode junggo wi ko moftanannoɗo suhu gorko saako kono noon kadi saako o tawani hen ordinateur o tawani hen airport ko saako ɓoltan o ɗimen joni oɗon so tawi ko moftanannodemo gendarme ɓe gaari nden paabo wadɓe accident hadma ko tottude ɓeɗo nder saako walla kadi aussi ko wasde hulde Allah ngara kawra e accident jomumen hakkude wurde e mayde taw ala ko miijata ɗo net sana nguya oɗo aduna hande to fayi e ko noon Habsatou aɗa andi ko wiite ko hankanti yimɓe gon koye ahril jaman kadi mboɗo sikki ɓerɗe ɗe eɗe joori ɗe mbikos ñande wonmo jehdannomi o ari gallam o tawi mboɗo ñamay palar leggal o wi kanko tagui aɗa yiiɗi leɗɗe mbiyomi won mawɗo goto mi nanoma haala o wi hande yorni ɓerɗe men de koko ñameten ɗe ɗo jamde ko par ce que ñameten tan koye nikkilaji ñameten tan koye jamde kono ndende mawɓe meɗen ñamanno e leɗɗe nde ɓerɗe ɗe ne kecciɗi woni ɗum ko holno garta tawa neɗɗo en woni hakkude wurɓe mayɓe par ce que mon fof nande accident kam neɗɗo woni ko hakkude wurɓe mayɓe accident hay sinno jomum gañaka wona gañgol yo faami tan ko jogonnoɗo mayde mata Allah ne sowi ɗum ɓalde muɗum gasani aɗa fonno yurmade ɗum aɗa fonno addude muɗum soutien ma balla ɗum kono ko yaade aɗa ƴetta jawdi muɗum ɗum ɗon ko hunde hawnide hulɓinide kadi wona mara ko kanko caméra de surveillance ƴettimo kono accident uji kala ɗe mbaɗima yuuɓe mbaɗa ɗon aɗa hen sahaji bisuji mbaɗa accident yimɓe gaara so yimɓe gaari jagga ole cofa jomumen mon fof ne yiilo ko wujji e bagage uji mum par ce que neɗɗo so waɗi accident hay sinno o mayani o gañima waƴete ko hoore makko goƴƴaɗo hoore mum noon waƴetake jawdi so tawi noon ana ari ole yen jurmoɗa ɗum aɗa yaha aɗa wujji jawdi muɗum ɓawlude reedu ɓurani ɗon so wi kadi ko moftuɗo moftani neɗɗo wawa moftande ɗum ha mbawa moftande ɗum ko wawa moftande hoore muɗum mbaɗɗo accident mayani gendarme ɓe gaari no cofa ɗum so tawi ko ƴettanɗa ɗum pour moftude toto gendarme ɓe ko ɗum ɓuuri wonde sécurité tawde ɓen ko population jodorino ɗo kono ko nguyi ko yarno hen ɗum ɗo noon won ko wiyete ko ɗiɗo caméra ji surveillance ji mbaɗoji Habsatou ene moƴƴi nde tawno hande won koɗe jaltinta ko heewi ko ganduɗa yaltano nden ɗum noon ko wiide tan yimɓeɓe yoɓe gartir hagguillaji mabɓe ɓe ganda neɗɗo kala ko jeeya yo jaggu hen jungo mum surtout nguyka mboɗo heewi wiide Habsatou gujjo ko keñiɗo tan kono sa heñaki ko poɗɗa hebde journée ko ka keɓowo kala ñande gujjo wujji 100 000 francs o fandini o jaggaka hen ala kulle haarino haɗa makko lelade ko keɓannoɗo 100 000 francs o wadde noon gujjo ko keñiɗo tan kono so heñaki ma heeb ko foti hebde ko tawi ko arsuku muɗum taw wujjani en tout cas Sénégal jooɗi ene hulɓini no fewi hay goto anda yimɓeɓe hakkillaji mumen ɗi e ɓerɗe mumen ɗe holɗum woni hen yalla faaben tan dal oɗo fait divers men mo battidirtoɗen ko ɗo yete leegal men ngal anmaris ta aɗa andi ɗo yeten heewi resto ji taw ko libaneje kañumen jeeyi ɗum joni noon kanko joom restaurant o en waɗi sugu gorko kewɗo ɗon waddi fréquenté so ari noon o haalata joom suudu joom restaurant o konnguɗi ɗi beelani rewde wonde joom suudu ma o haaɗani ma yahat koye worɓe woɓɓe ni way patati joni kala no ari noon omo haalma joom restaurant o
wonɓe freiné yo accu ko haalata ko joom suudu mum welani ɗum mais o salorto dal ha aɗa andi joni kam mbiye mataw yimɓeɓe koko jeewa mayde manda qu'est-ce qui se passe o waɗimo tan ko womere non ndeysan waaji o hawre ladial o maayi kanko joom restaurant o oɗo saaha o bone juuɗi laamu ɗum noon ko wiide tan ko bone ficcallaji bone ficcallaji haal pureɓe noon ne mbiya tooña wari hoore ko tooñano yoorima Seydi Diallo ko gonga joom restaurant o wari hoore so wari hoore hay sino on ko tooñoɗon o yoolima hangan tooñangue yoolima o waɗi ko boni par ce que wadde hoore ala ko foti e aduna eɗen ñaago Allah tan yo Allah dandine ɗum e tawno ko musiba mo Allah fawata e joomum ko fesa e tinno mum so Allah wi ka bara o hoore a warat tan kono so wona ɗum o mere wotere wawno wasde wadde joomum kono hande woni no mbiɗani pittali ko hankandi ko pinni kadi woni ko wiyete ko hen sahaji meeɗi siftorde ñalawma goto mamam jibinɗo baba mo yarham makko heeɓi duuɓi temedere jeegom daw sankoro omo jooɗi ñalawma goto tan o wi nenam mayram bayla mayram nenam wimo nam o wi arga jiiya nenam wi ko woni o wi yiiɗo no diwirtini mi daari junggo woni diwoni min mbi ko ɗum woni o wi ko wonki woni ɗo min mbima ha oui min mbi wonki o wi ɗum woni ko ganduɗa piya neɗɗo tan ɗo joni kala mon piiɗomi ɗo tan ene wawi mi hawre ladial mais min mbimi ala minen kam min memata non fitti joni aɗa wawi ƴekkude hello walla womre piya neɗɗo tan taw wonki mum ko ɗon hawri jomum maayi juuɗe ma wiya wari hoore te ɗum ɗo jojjo foof ene yalta e neɗɗo hay so wona ñande foof walla saaha foof kono e kala duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati so tawi a teskiti ɓandu ma waɗa ko diw hen en diw donc ene wiye anduɓe e mawɓe woni ko wiyete ko hay so tawi mawɗo wona Allah ɓoyde Allah wiye ko wonki donc piya neɗɗo ko gajade wonno yana e muɗum gaño walla ko fitin tan wonno piggal ngal a sikkani ene gaño jomum wara jomum ɗum noon noon yimɓe ndento ɗeɗon piile kono noon kanko gorko maayiɗo tawde o sankimi mbiyatamo ko Yallah yurmamo yaafemo kono kanko ne wonko sakki ay neɗɗo e dewgal sa wawa haalde hen ko moƴƴi wota haal hen ko boni heewi kadi ko hande neɗɗo seeri debbo muɗum taw wona kañum taw ko haaluji bonni naɓe arani wiyema an Habsatu joom galle made ko ni wayi Habsatu joom galle en mbi noon haalowo bonka hay sinno ko haalata ko wona gonga so ɓoyino bonna haqqille par ce que haqqille wayno so joomum rumtima tan mbiyata ko min de kam Habsatu mbiya min de ko Sali Dia haalata ko ɗo dumuna fof est ce que wona gonga ƴeewa hankkandi aɗa ƴeewa e joom galle ma te kala ko neɗɗo yiile joomum ko ɗum ko yitata aɗa ƴeewa e joom galle ma aɗa waɗa enquête aɗa nahata e portal muɗum ha ñalawma goto jiiya message mo ganduɗa ni taw ko fenade walla message ko jumre cikka ko gonga ƴeewirama ɗum ha adda cergal hakkude mon no wonino e rewɓe ɓinni ko noon wonino e worɓe hewɓe ceeri rewɓe mumen taw wona ko ɓureno ɗumen ko neɗɗo puusi ɗumen ha seeri ɗumen ɗum ɗon neɗɗo yo oppu jibde moƴƴani ɗum ɗo foof ko jiiboyi addi ɗum yo Allah dandane ɗiɗo musibaji billahi te ko reppuji sinno wonano reppude kanko oɗo ne comme ko joom suudu makko wone wadde kanko joom gallo o heeɗe ko kalta ko o bon wima ya woppu ko mbiyata ko joom suudu makko sinno wonano reppude mbeɗa sikka ma jomumo dartoton en tout cas yallah fewndo jikkuji ɗi dandu en encore e musibaji Sali Dia ko weltare mawde wonno dusda kamen koye émission fait divers gasi ha laaɓi no mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi ko bellama peccado Seydi Diallo nde tawno enen ndendi galle o kono ko ndendiɗon ko haydara hen sofani kadi golle ɗe fof ndewi lawol kadi min mbaɗa suivre no fewi fait divers ma o ko hunde nde ganduɗa ko wande fayida tawno kala ko kewi hande e nder aduna o walla ko kewi hande e nder Sénégal oɗon gara joɗɗon jewton hen bandiraɓe kandi gandi ɗum information kadi c'est très important par ce que wonɓe ganduɗa heɓe mbay kono Sali Dia jeeɓata journal uji jeeɓata goɗɗum wawatani andude ko kewi e leydi he kono sene jeeɓa ko wayno fait divers uji ɗiɗo kala ko kewi no wawi andude hen par ce que on gara ɗum hen résumé jewton hen bandiraɓe kadi keeɓe hen humpito no fewi ɗum noon ko wadde on encouragé tan e jarnade mi salmini kadi gorko mo horko ƴeero Adama Diop kewɗo yewtudema e kala saaha e nder e oɗo fait divers hande omon to e Fouta en calminoma en juurimamum en beltinima dendagal bandiraɓe yeeɓiyanko Piindi guila ɗo e leydi ndi e caggal leydi ndi Allah jarama a jarama Seydi Diallo a jarama no fewi Seydi Dia bandiraɓe sehlaɓe onon ni ono jarama ko émission moɗon fait divers wonno nde ɗo yontere ha gongol inchallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
coda yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko codɗa jobirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken codɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma